Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka Jama TV ɗo, Mamadou Dawda kadi arti ka Jama TV ɗo ka hannde e mercredi on ɗo le 2 août 2023. Ray mi salminiimo kala e innde mum e yettoore mum, miɗo lanndo si tawi ni hiɗon e jam. Yo Allah fawden en fappu jam mo kala ka hikkitori. Yo Allah faw ɗum jam. Fépp fu waay munta ne, Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Képp ku am problème, ba nga xamante ne dañ ko téye si biir prison yi, Yàlla na ko Yàlla may jàmm te jubanti ko. Yàlla nañu Yàlla may jàmm te saxoo dëkk si jàmm. Jërëjëf. Haray ɗen altude salmina yimɓe meɗen ɓen fof, hiɗen salmina mo kala ka hikkitori. En salmini ASC Kokuma on, hiɗen lanndo si tawi ni hiɓe jam, si ɓe préparde final ngal. E nder ASC Kokuma on, hiɗen salmina ɗo Mamadou Malal. Mamadou Malal ko e Misiide Patakara woni ko o jeyaa, ka innetee ɗon secteur Talando, wontirɗo ɗo e Dakar, HLM Rail. Ɗum ko ɓaawo école Madieye Sall, haray himo waɗude denna bo, ɗum ko e alati aroowo ɗo. Ko teddungal e kala yimɓe meɗen ɓe Kokuma ɓen, e ɓe hoɗidi ɓen, e amiiɓe Kokuma ɓen. En hollitii ɗo ASC Kokuma on fappo maɓɓe, e ɓe ɓe woni fottude ɓen, ɗum ko Bamba Mere. Hikkitayɓe ɗon ɓen kadi, ɗum ko Jenjeng e Ɓunndu Garñe. Fof hollitaama o denna bo Mamadou Malal ɗo, haray hay gooto wata ratu ton. Tentinii ASC Kokuma on, kamɓe ko denna bo maɓɓe, parce que ko kamɓe sukaaɓe woni ko jibinanaa. Haray en salminii ɗon kanko Mamadou Malal, baaba Bobon, en salminii kadi neene Bobon, hiɗen lanndo si tawi ni renndu Muusa Ali Buy. Haray en e alati aroowo on ka denna bo Mamadou Malal, ɗum ko HLM Rail ka ɓaawo école Madieye Sall. Haray en salminii yimɓe men ɓe Patagara ɓen fof, en salminii kaw Mouhamadou Saliou Koriko, Ɓunndu Njuuri. En salminii kaw Yaya kadi Koriko, Ɓunndu Njuuri. En salminii ɗo kaw Amadou Barkeya, hiɗen lanndo si tawi ni hiɓe jam, kamɓe e sonna maɓɓe Hajja Bari ɗon e usine Benna Tali. En salminii ɗo Ijjatu, en salminii kadi gorko makko on, ɗum ko Isimayla. Hiɗen lanndo si tawi ni hiɓe jam toujours usine Benna Tali. Salminen famiiji meɗen ɗin fof, hiɗen lanndo si tawi ni mo kala no e jam ka hikkitori. Alhamdulillah, yo Allah ɓoynu jam on hakkunde meɗen. Hiɗen salmina ɗo kaw Abdourahimi Banira, hiɗen lanndo si tawi ni ko jam tun woni ton. Salminen kadi koto Abdoul, toujours Talando, wontiranɗo en ɗon e Tiwawon Pol, sina mi faa, hiɗen lanndo si tawi ni ɓanndu no hayfude, yo Allah addan ɓe afiya. En salmini yimɓe men wonɓe ka Fulawa ɓen, ɓe tawata ɓen ɗon ko remugol woni golle maɓɓe. Hiɗen lanndo si tawi ni ndunngu on no yawtude e jam. Hiɗen anndi fewndo ɗo kaaba on no sutii ɓenndugol. Kono non ɓenndaali tawo. Hiɗen torii yo ɓenndu e dow jam moƴƴere ndunngu ngun kadi, yawta e dow jam moƴƴere, Allah o moƴƴinana en ndunngu ngun. En salmini koto an Samba ɗon e ka Fulawa ka meɗen ɗon. En salmini Hamza, médecin jo meɗen jeyaaɗo Kurkoto wontirɗo ɗon e Linsan on. Hiɗen salmina mo ɗon e Linsan. Hiɗen salmina Wuuri Baylo ɗon e Kurkoto. Hiɗen lanndo si tawi ni ko jam tun woni ton. Salminen Cheikh Ahmad Tidiane wontiranɗo en ɗon e Sigiri. Hiɗen lanndo si tawi ni ko jam tun woniri e senngo Sigiri ka ɓe hikkitori ton. Salminen ɗo sonna an, ɗum ko Ummu Hawa Diallo wontirɗo ɗo e Grand Yoff, ka innetee ɗon en face, ka innetee ɗon en face, sa feƴƴi monument on seeɗa ni, way wa si ɗa sutii garage Jawɓe. Ka angle Cheikh Kouyaté, ko ɗum faalnoomi haalde, ka angle Cheikh Kouyaté. En salmini Rassidatu, en salmini Hawa e Husay. Hiɗen lanndo si tawi ni fow no e jam ka hikkitori ton. Salminen ɗo Ceerno Sadio Ma ɗo e ka innetee ɗon 50, ka hoɗi ɗo neɗɗo inne Hodduba. Hiɗen lanndo si mo e jam kanko e sonna makko, ɗum ko Ndey Penda Cissé. En salmini tokoran Daouda haa e Khalifa haa e Aliou. E Ndey Penda Cissé, en salmini Mariama Souma e neene maɓɓe toujours ɗon e Hodduba. En salmini Mamma Samba, Mamma Samba. Hiɗen lanndo si tawi ni mo e jam ɗo e Parcelles Assainies. Hiɗen lanndo si tawi ni mo e jam kanko e ɓeynguure makko nden fof, ɗum ko Mariama e Ummu, tokora ɓeyngu an wattude e Jaaraay. Hiɗen salmina ɓe, lanndo si tawi ni ko jam tun woniri ka ɓe hikkitori ton. Awa, arten non e yewtereeji kadi seeɗa fii ɓeydondiral. En salmini Garan Juma. Oo ɗoo ko jeyaaɗo Pita Sangareya, wontirɗo ɗo e marché Castor. Wonuɓe njula kadi ka marché Castor, addanay ɓen grossiste, watta kadi détail, jonna détail ɓen e prix moƴƴo. Kanko Garan Juma, haray mo salmina, mo jarna ɗo e Grand Yoff. En salmini famiiji ɗin fof, hiɗen lanndo si tawi ni ko jam tun woni ton. Arten ɗo e yewtere. Yewtere fii faamondiral, ko honɗum wonta ɗum? Yimɓe toujours si ɓe wondi, yo ɓe faamondir. Tanke moƴƴa no woodi kadi, wota bonka haale. Ɓaa non na moƴƴa lannay. Haray ko e yewtindir moƴƴi ɗin, ko ɗon ɓuri en moƴƴande en fof meɗen. Ado en arde ka tindi e taali. Ɓa hannde tan on juuti seeɗa, ɓay ɗon anndi fewndo ɗo sarde no wayi ni. Tan on juutay seeɗa fii yewtere meɗen nde, yaafo ɗon. Haray ko honɗum wonta ɗum? Kala yimɓe heɓuduɓe problème e aduna on, ka woni wo ka woni. Mi yewtino ɗum kadi e ndenu. Yo ɓe regil hakkunde maɓɓe. Kala heɓuɗo problème haɓɓiti ka ka yaasi regilta problème muɗum on, o luttay e sumu ɓernde, ma sumu ɓernde tampina mo. Ko toriɗen non kala heɓuduɓe problème, yo ɓe regil hakkunde maɓɓe. Walla ɓe regila ka gasete regileede ɗon. Ɗum ko neɗɗanke fof neɗɗanke. Tagaaɗo non si ɗo wondi, woni mo gollidata, woni mo wonduɗa fii Allah, woni mo anndindirɗa, wata o wondir e beleeɗe tun, wondire e goonga, ko goonga on luttata. Hay si no metti, sakkitoray welde. Goonga ka aranu no a kahi, tuma neeɓoy non wontoyay sukkar. Ko non woni fii goonga. Wata yimɓe wonir beleeɗe tun fii intérêt aduna. Intérêt aduna, ɗum kala jokkuɗo ɗum, ko a jokkay haa ronka, acca ko a fuɗɗaaki jokkude, accida hoore ma kadi e ninse. Ko ɗum si a wondi e goɗɗo tun, haalindirane goonga. Wata ronka neɗɗo ma ehin, ronkana mi haalaneno. Hiɗa waawi mo ronkande ehin, ɓa ehin on ko si feere no woodi, si jonna goɗɗo, ko yiɗanɗa goɗɗo wo, ko si feere nden no woodi. Mais non wata ronkan mo mi haalaneno dey. Ha, ko annduɗa ko wata ronku haalde. Mi haalaneno. Anndi haray o faami, an haray devoir ma on a waɗi. Ko non woni fii wondigal. Kala kadi ko goɗɗo huti ma, ko hutiɗa goɗɗo o, ko hutiɗa goɗɗo, si o noddiima, yo yewtu, heɗito mo. Noppi ko yo heɗito, naɓa ka hakkil. Seɗa annda ko ko aali ɗo, est-ce que ɗum no e makko? Goonga metta anndude. Si goɗɗo wii tun miɗo faalaa ye yewtu, wata salo yewton. Ko si tawi o proposi ma o haalanima ko tawata gasata e no faaleeji ma ɗin, ko ɗo woni ko woni kon. Kono non wata ronkan goɗɗo, o wi'i miɗo faalaa yewto, yewton. Ɗum na fus, aduna ko non tun ɓeydondirte tun. Allah haɗu hay si ko waru hoore, si yahaama ka justice ko yo ñaawe. Yewta, ko yewtere woni ñaawoore. Si ñaawaama, o soke, ber ko sokete ko walla o yaltine. Kono non ko ma tun yewtere waɗa. Awa tagaaɗo wata salo haldigal. Haldigal tun si haldaama goɗɗo wi miɗo faalaa yewten, heɗito mo. A heɓay gandal e mum de, a perdata e mum. Kala wiiɗo miɗo faalaa yewten, wata hawjam mo. A heɓay gandal e makko net, hay si tawi ko metti o haali muñño. A heɓay gandal e makko. Gandal metta heɓude e tagaaɗo si tawi woni hiɗa mari hakkil. Mo bewata hawjan ɗum. Hay si goɗɗo darike no yenna tun, no sonka tun, no ŋaato, sa waɗi doy a heɓay hakkil e makko. Kono non ko si a waɗi doy. Parce que hiɗon anndi ka aduna ɗo, alaa mo alaa e lagoy, on o alaa. Ko qualitéji ɗin ɓurdata. Maanaa ellaaji ɗin no mi waawi on siforande, no jon gannde ɓen siforta non, min kadi mi mema seeɗa. Ɓaa men jannga, men heɗi. Sa heɗike non a faami, hiɗa waawi sifaade ko nanɗaa no itte ka ganndal kon. Si tawi woni goɗɗo mettinaniima, an wata mettinan mo. An ndaaru no gerda, moytoɗaa. Si a moytike tun a daɗay. Kono so mettinaniima a wi'a yottoto tun haray on foti. Onon ɗon haray woni qualité. Awa ka aduna ɗo alaa mo alaa défaut. Mi haalana on défautji ɗin ko honto woni ko ɗi serti. Ko ɓurday. Ɓurday. O ɗo haray ko 5 jogii. Oɗa jogoo 3, walla oɗa jogoo 2, walla oɗo jogoo 7, walla oɗo jogoo 6, walla oɗo jogoo 4. Walla oɗa jogoo façon ngo. Mais kala neɗɗo wonɗo ka aduna Allah ɗo, alaa mo alaa défaut. Ko ɗum wasi ɓe innata tigga accita. Sa miijitike enen worɓe ɓe waɗɗo ɗum wonno tawa e anngal barke. Kono ɗum addata ɗum, on mo accutuɗa ɗon, mo addoyta on kadi ko comme makko wonɗa addude. Ko marɗo défaut. Ko si tawi ko comme défaut oya textaysi. E si wona défaut, on défaut ɗon netti netti, haray no wonno seeday. No waawi seedude. Défautji ɗin, hiɗi waawi sertude, kono kala wonɗo ka aduna ɗo, himo wondi e défaut. Défaut non, ko défaut inna. Défaut, ko ya muñño défaut on, woni debbo, woni gorko on, ko cenɗen fof mi woni yewtude. Si goɗɗo waɗiima tun ko tawata, accu hakke gaynaali muñño. Allah no waɗani en por raɓɓuɗuɗo pot ka lumbire woni muñal. E muñal no foti. Kala muññiiɗo battane makko on fof jiñanay mo. Fof faalete, kañum kadi wa'ude non, kono non no satti. Kala ka muññiɗaa, a heɓay ko faalaɗaa kon. Ko non woni fii aduna, ko yaa muñño. Alaa mo alaa défaut dey, ko qualitéji ɗin serti. Oɗa jogoto 5, oɗa jogo 2, oɗa jogo 3. Woni gorko, woni debbo, mo bee no mari défaut. Mo bee no mari défaut. Jamaa on no sikkata ko salligagol juula ɓuri wonde julɗo. Hihi, ɗon kadi no adda signe, mais ko honto woni julɗo tikka ka ɓernde? Ko ɓernde woni fii tagaaɗo. Si ɓernde nden laaɓi, hay huunde ko bonata e makko alaa. Si ɓernde nden no laaɓi. Woɓɓe non, a yi'ay no salligoo juula tawa kuuɗe mun ɗen ɓernde nden nde laaɓa. Ɗum ko tampintinagol non. Si tawi ɗa juulde ɓernde nden laaɓa, ko tampintinagol. Ɓernde nden laaɓay pos, si juula Alla jaɓa. Nde laaɓay pos. Goɗɗo wiyano yo addu ko boni, o yo addoy ɓernde. O wiya yo addi ko moƴƴi, o yo addoy ɓernde. Ɓe kesiyoni mo. Kon ɗum addi ɗum ɗo. O wi'i si neɗɗo ɓernde nden moƴƴi, o moƴƴi. Si ɓernde nden boni, o boni. Te ko non woniri. Kala mo yiɗaa ka aduna ɗo, ka aduna ɗo, ko so miijike ko boni, yo Alla wallu mo hara laatoraali mo. Sinaa ɗum haray o bonnanii hoore makko. So miijike ko moƴƴi, Alla yo laatin. Haray o walli hoore makko, o walli kala iwtirɗo e ɓaawo makko, woni exemple. Ko ɗum waɗi sa miijike ko moƴƴi tun, eto laatoo. Ko satti o, ko satti eto laatoo. Parce que ko moƴƴi kon, accay battane moƴƴe. Ko boni kon kadi accay battane bonɗe. Jooni non sifagol battane bonɗe e battane moƴƴe, ko yo sife battane moƴƴe ɗen, ko ɗum ɗo woni ko yelaa. Ko ɗum ɗo woni ton. Dama ɗo waxtaane tuuti pour xelal gaa yi. Waxtaan ak gaa yi, waxtaan ak société bi. Lan moo tax dafa am benn côté boo xam ne dama koy laal, mooy diggante nit ak nit. Nit boo xasee ba am ak moom problème, fexeel tout yéen ñaar ngeen régler ko, wala ñi ko war a régler, régler ko. Ñi ko war a régler mooy say kilifa ñi la jege, ñooñu duñ la weer. Mais boo amee problème tas ko rek, xamal ne problème bi day yokk, day doubler. Parce que dañ ci bëgg a génne mu tëla. Ñi ngi ko wax yëpp dañuy ëlbatiwaale di la ko xasawaale. Moo tax boo amee problème rek, téyel sa bopp. Boo téyee sa bopp, ñi ngi ko war a waral, ñi ngi ko war a wax, nga ko war a wax. Loolu lu am solo la. Ma ñëwaat si benn kii boo xam ne nit boo gis am na défaut. Défaut yi ñooy wuute. Adna kii, défaut yi par étape la, par escalier la. Défaut yi dafa mel ni gradé. Am na défaut yoo xam ne deux la, am na défaut yoo xam ne trois la, am na défaut yoo xam ne quatre la. Noonu, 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 noonu. Mais nit ku amul défaut amul. Moo tax takk di fase, boo xoolee, da ngay sonal sa bopp. Parce que ki ngay fase noonu ak ki ngay indi, même jikko la ñuy am. Wala bu ñuy am tamit lu ñuy wute lu tuuti la. Lan moo gën a baax si góor? Nga muñ. Jigéen dañ koy muñal. Soo gisee góor di takk ba ñeent, teelee ñoom ñëpp këram, pour sa xel bi la, da nga leen di muñal. Da nga koy muñal. Soo ko muñalee rek, Yàlla da la ciy bindal tiyaaba. Noonu la demee. Ma ñëwaat aussi si diggante nit ak patron am. Am na ñoo xam ne ay chauffeur lañ. Am na ñoo xam ne dañuy nettoyer. Am na ñoo xam ne dañuy raxas. Am na ñoo xam ne jaaykat lañ. Am na ñoo xam ne dañuy jaay. Am na ñoo xam ne dañuy voyager, dem jënd feneen, andi di ko jaayaat. Ku nekk ak sa liggéey. Mais nag, ban côté laay dem? Am na ñoo xam ne dañuy bale, am na ñoo xam ne dañuy raxas, am na ñoo xam ne dañuy fóot. Am na ñoo xam ne dañuy béy. Am na ñoo xam ne dañuy ruuj ci tool yi, dem ci tool yi ruuj. Am na ñoo xam ne dañuy root. Ku nekk ak sa liggéey. Mais ban côté laay dem? Lépp looy def, wala ngay conditionner nit, defal nii, defal nii, na doon nga xam lu muy def lan la. Sinon, laaj na nga toog waxtaan ak moom ndànk. Loo kawe, kawe, kawe garaade, boo wàccee wax ak sa surga, da lay yokk rek, du la wàññi. Mais xeebaate moo baaxul. Ñëw fekk nit ki di liggéey, nga ne ko non, ni ngay liggéeyee du nii, nii la. Da ngay waxtaan ak moom, nga ne ko lan moo manqué fii, mu expliqué la. Loo nekkul taalibeem, wallahi mënoo nekk sëriñam. Lépp loo xam ne nekkoo taalibeem, mënoo nekk sëriñam. C'est impossible. Il faut nga nekk taalibe li, doog a nekk sëriñam. Sinon mënul ne. Mun nga ma ñëw fekk may bale, nga ne ma nii baaxul, te yow xamoo ci dara. Waxtaan ak moom, da nga ñëw rek dal sama kaw. Mun nga ñëw fekk may fóot, nga ne ni ngay fóotee nii, lii setul. Est-ce que xam nga ne ndax jox nañ ma saabu bu doy? Damay ragal, xam nga, sama patron créel ma. Mun nga ñëw fekk ma ci tool yi may béy, fekk aw ma sax ngoos bu baax, ma ragal wax ñu dàq ma. Parce que dàq tamit dafa garaaw, day toroxal nit. Jékki-jékki rek ñu dàq la, neexul kenn. Ko kuñ ko teg rek, xam nga ne teg nañ la nattu bu metti. Jékki-jékki rek dàq nit, loolu lu doy waar la. Su nekkee sax da nga def, da nga sàcc, da nga dóor, da nga def loo warul def ba mu feeñ, ñu dàq la, di nga xam ne lii laa def. Mais ñu jékki-jékki rek dàq la, lu doy waar la. Mais nag képp ku ñu dàq aussi, am na lu gàtt loo war a def, loo xam ne Yàlla moo la ko sant. Da ngay jàpp ba mu set wicc, nga julli, ñaan Yàlla. Yàlla rek la ñuy ñaan, amul keneen. Yàlla rek la ñuy ñaan, muy surga bi, patron bi, ñoom ñëpp Yàlla la ñuy ñaan. Mooy mu ëpp la doole, ngeen tolloo doole, lépp Yàlla la ñuy ñaan. Mais nit ñi nañu am yërmande ci seen diggante, loolu lu baax la, loolu la ñu Yàlla sant. Parce que nee nañ dañuy waxtaan, bu ñu waxtaanee nag dañuy xool lu baax li ñuy wax pour gars yi mun ko déglu avant ñuy ñëw ci léeb bi. Awa, haray on fof on salminaama, on jarnaama. Hiɗen salmina ɗo Mamma Saliou Dukuku, wonɗo ɗo e Grand Yoff, Pamecase, kanko e ɓeyngu makko en inne Sori Binta. Wattude e Mamadou Alpha Coiffeur, wonɗo ɗo Grand Yoff, Pamecase, kanko e apprenti ɓe makko ɓen, hiɓe inne Mamadou, Mamma Diang. Hara en salminii ɓe ka fayande ataya, fewndo miɗo anndi hiɓe fii ataya ɓe ndaarde Sen TV. En salminii Isimatu ɗo e Arafat, kanko e moodi makko no inne Mamadou Alpha. En salminii Sanusi ɓiɗɗo makko on, hiɗe lanndoo si ɓe e jam. Salmina yimɓe men ɓe Ziguinchor ɓen fop. En salminii Alhajji Teli, ɓe iwtii Makka e ɗe balɗe ɗo, kamɓe Alhajji Wuuri ɗon e Ziguinchor. En salminii Alhajji Sayku e Boubacar ɓiɗɗo Koto Fadia on hino salmina ɗon e Ziguinchor. Hiɗe lanndoo si tawii ni ko jam tun woni ton. Salminen Ceerno Ley Fello Bombi. En salminii Hajja Mariama Benta Linsan Geme, wontiranɗo en ɗon e États-Unis, mo anndanɗaa hoore ma kadi ko wawɗo tindi e taali. Mo fotunoo ara e o plateau meɗen ka télévision Jama TV ɗo, o waɗana en tindol e taalol, kanko Hajja Mariama Bente Linsan Geme ɗon e États-Unis. Awa, haray hiɗen artude non jooni ka tindol e taalol. Haray ko neɗɗo gooto, oo ɗoo ko neɗɗo wakkiliiɗo, mais Alla okkaali mo moyen. Golle makko ɗen ko si settii ɗon anndi jawle ɗen fof nanngete. Humee fii wota jawle ɗen bonnu tooreeji yimɓe ɓen. Waawi ɗon anndi ko gese ɗe wuuraa. Kanko ko yahugol sirta ɓoggi hawa woni golle makko. Jooni non ka o sirta ɓoggo kon ɗon no woɗɗi. No woɗɗiti hoɗo ngon. Ka Buruure o yahata o sirta ɓokko. O yehi o sirti ɓokko, o addi o hawi. O yeyti kadi o sirti ɓokko. O hawi o yeyti. Woni haa aroy hitaande goo kadi o yehi kadi himo sirta ɗon ɓokko. Anndi kañum hitaande bee wattitay. A sirtay tun wattita. Sule ko non wayi. O sirti ɓokko kon. Himo soppa tun fii sirtugol ngol. Way si ko goɗɗum hinnii mo. No soppirta non, goɗɗum waɗi hito. Kono non ko waɗi hito kon no wayti ko woni ka nder leydi. E jaka goɗɗo no ka nder ngayka, no untii ɗon e woyndu, ka luggi. So luuki ko kara nanoto, himo waɗa, "Hey!" Fii yo nano, "Hey!" Fii yo nano. Tun nootitii ka noppi, o areti ko woni soppude kon, o deƴƴiti bute. O ari, o tuɗi nooru makko ndun, hedde ka o tanƴinori, hawa kan no iwri ɗon. Tun o nani no waɗa, "Wooy! Wooy, ley!" O tawi ɗum ɗo ko goɗɗo woni ley ton. O ari, o yurni. O wi, "E, ko goɗɗo woni ga?" Oya jaabori karan, karan daande nanorta, parce que mo ka nder ley, ka ndanka. O wi, "He, min dey ko mi unti ɗo. Miɗo faalaa ya wallan ka fii Alla, no mi ƴawra, wata mi heddo ka nder ngayka nder ɗo." O wallini kaafa makko kan to, no hawirta ɓoggi ɗin non. O hawi heña, o tokkindiri ko yaata e 20 mètres ɓoggol. Ɗon e ɗon. O haɓɓi ngol ɗon e nokku goo e leggal haa tiiɗi. O jippini ngol ley. O wi, "Nanngu ɗo." O nanngi. O ɗoofiri doy, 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 haa neɗɗanke on ƴawi. Ƴawi o foppu tawi himo lakka. Sukundu ndun foppu no tamondiri hakke ko o sonji ka nder ngayka. O taƴiti foofaango, tori ndiyan o yari. O wi no woodi ko heddii ka nder ngayka. Oya wi ko honɗum wonta ɗum? O wi mboddi no nder ton e ngayuuri. O wi non jooni ko honɗum faalɗaa? O wi ko en ƴawnu. O wi he, ƴawnaa mboddi? O wi hii. O wi, "Awa ɗum ɗo dey no hulɓini. Ƴewne mboddi ndin ndi ñaama en." O wi, "A, a, min dey ko menen wondi ton bal tati ni meɗen ka nder ngayka, hay fus mboddi ndi waɗa Allah, hay fus kadi ngayori ndi waɗa Allah." O wi, "Awa gasi ko an haali." O jippini ɓoggol ngol, mboddi ndin taari ɗon ƴawi. O wi, "No heddi kadi ngayori." O wi, "He, wata waɗu ɗum." O wi, "Accu jippi, accu ƴewnen ndi, parce que hay hunde dow ko ndi waɗi lan ton alaa. Neɗɗanke on haali ɗum." Ɓe ƴewni ngayori ndin. Jooni non kamɓe tato fof ɓe ƴeewi ɗum ko mboddi ndin e ngayori ndin e neɗɗanke on. Ngayori ndin ndaari o ƴewnuɗo ɗum, mawli mo fof metti mo hakke weltaare. Maanditii mo, fanki bude ukki ka buruure. Mboddi ndin kadi ndaari mo susi. Susi o fof anndi mboddi ko henndu ƴettata. Kañum ko yi'ata, wono sogonal yi'ata, kono ko henndu ƴettata. Ƴettay henndu. Ndu ƴetti henndu haa ndu anndi ko o ɗo woni ko walli ndu. Ko o ɗo woni ko walli mboddi ndin. Mboddi ndin kadi ukki ka buruure. Neɗɗanke on kañum kadi hootiri ka saare. E jaka ndi ngayuri no warno ɓiɗɗo lanɗo on. Ƴetti hurundaare ɓiɗɗo lanɗo on jogii. Ndi ngayuri. O fanki buta. O kontini. Hawo ɓoggi on, ƴetti ɓoggi ɗi yehi. Anndi itti neɗɗo on e tampere, itti mboddi ndin e tampere, itti ngayuri ndin e tampere. Hooti ka hoɗo. Wontoy kadi hitaande. Anndi tawi ɓoggi ɗi wattiti. Ndi aroy kadi, o aroy kadi, kanko on neɗɗanke, hawo ɓoggi ɗin, o ari kadi mo soppude. O soppi tun, ngayuri ndin ari. Ka o gaynta soppude ɗon, ndi wi, "Ko honɗum faaloɗaa? Accu mi walla ma heɓa ɗo ndunsa ko ñaama." Ngayuri ndin dogi wano waawiri nanngirde kulle ɗen non, addanoyi neɗɗanke on ndunsa. Wi, "Onon hirse ɓaa, menen si men wari on ñaamata." O waɗi laɓi makko kin, o hirsi haa moƴƴi, o juɗi, o ñaami haa o haari taf, ɗum ko ngayuri ndin addani mo ka buruure, tawi ndi annditii mo. Ndi kañum no mari jikke. Annditi mo. O ñaami haa o haari. Ngayuri ndin wi, "Accu mi naɓa ma ka caangol yara." O ƴawi ka noorol, ndi dogi haa ka caangol. O yari haa o ɗonɗiti. Ngayuri ndin non ndi inni, "Mi alaama accutude, mi alaama accutude ɗo an tun. Kulle buruure ɗe ñaamete, ɗe suusataa lan, mi ɗowtete haa e hoɗo. Mi ɗowtii ma e hoɗo, ko ɗon hisata, sinaa ɗum ɗo kulle ɗe ñaamete." Ngayuri ndi wi hawo ɓoggi o yo ƴaw ka noorol. O ƴawi ka noorol. Ɓaawo ƴawi ka noorol. Ɓaawo ƴawi ka noorol. O jooɗii ka noorol. O jooɗii ka noorol. O yehi haa o hewtoyi. Ɓaawo hewtoyi, ɓaawo hewti ka saare, o jippini ɗon ngayuri ndin. Ngayuri ndin jippini mo ɗon kay. Ngayuri ndin jippini ɗon neɗɗanke. O wi, "Ɗo jooni ko saare njande ni, lanɗo saano ɗo. Haray miɗo yiɗi ya wonu ɗo. Sa woni ɗo, ɗo ko hoɗo ni, saare ni." O naati e nden saare. Nden saare lanɗo no ton. Hewtugol makko, neɗɗanke mo ƴawni ka nder ngayka on. Mo ƴawni dey ka nder ngayka on. On no gollana lanɗo on nder ton, no siira paɗe. Yi'i neɗɗo ƴawnuɗo ɗum ka ngayka on, sappi lanɗo, wi, "A yi'i o'o, ko o tigi wari ɓiɗɗo ma on." Tawi ngayuri ndin ɓaa ndi ƴawi, ndi ƴetti hurundaare ɓiɗɗo lanɗo mo ndi wari on, ndi jonni o neɗɗanke fii no ndi annditira neɗɗanke on. Nden hurundaare no ka honndu o hawo ɓoggi ɗin. Ɗum koko ndi annditi mo ka buruure, ndi ƴetti hurundaare ndi, ndi jonni fii yo ndi anndutu mo. Ɓaa yimɓe no nanndi. On neɗɗanke no watti hurundaare nden. E jaka nden hurundaare ko ngayuri ndi warno ɓiɗɗo lanɗo on. Hewtugol makko ka nder saare, ɓe naɓi mo ka lanɗo on. O mo ƴawni ka nder ngayka tigi, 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 neɗɗanke ko makko on. Yehi soondi lanɗo, wi ko o tigi wari ɓiɗɗo ma on. O wi ko o wari ɓiɗɗo on on, ebba a jaaraama, gasi ella ala. Ngayri ndi hucciti yehi. Ɓe nangi mo, ɓe jogitii mo. O fuɗɗi yeddude, ɓe inni, "He, hino seede on. Nde hurundaare ko ɓiɗɗo on afo on jeyi mo. A alaa ɗo ka laawora. Ɗo ko direct mi warete. A alaa nden daɗitirde, mi warete." Ɗum non ko mo ƴawni ka ngayka on dey, ko on woni ko booli mo. Ko woni ko waddindiri mo e lanɗo on. Lanɗo wi jogee mo ɗon. Mi waray mo woni. O wi awa miɗo faalaa okkon mi, mi juula darɗe ɗiɗi, wareteeɗo on. Ɗum ko hawoowo ɓoggi on. Ɓe wi ella alaa, ɓe jonni mo satalde o salligi. O yehi ɗon e ɓaawo kuuru wi, o salligi, o dardi darnde wootere. Haa o darnuno tun, mboddi ndin iwri ton no kasa kasanno, hocci hendu ndun, kasa kasanni, kasa kasanni, kasa kasanni. Susi sera ɗon, anditi ko o ƴawni ɗum ka ngayka. Mappi ƴawi, andi mboddi ƴaway. Ƴawi haa fewndo ka o juulata ɗon, tekki ayni. O salmini tun. Kanko e mboddi ndin ɓe yewti. Mboddi ndi wi, "Ko honɗum addu maa ɗo?" O wi, "He, ko o neɗɗo mo wonduɗen ka nder ngayka. Haa mi ƴawni on ka ngayka, an e ngayuri ndin. Ngayuri ndin walli lan mi ñaami, rondanike lan ɓoggi ɗin haa ɗo. Mi yari ndiyan. O addi lan ɗo e hoɗo fiwata kulle ɗen ñaama. O neɗɗanke mo wonnuɗen ka nder ngayka on ɗo waddindiri lan e lanɗo, wo ko mi wari ɓiɗɗo lanɗo, lanɗo wi waray lan. Wi mi ɓe accu mi juula darɗe ɗiɗi si ɓe wara lan." Mboddi ndi wi laatotaako. O ware? Laatotaako, habbo lan. Ɗo yawde mi soppa mo jooni. Si na an ɗahi mo o ndikkata. Mboddi ndi ñinti yehi haa ka koyngal lanɗo on, wi mo cas. Lanɗo on tami koyngal ngal luuki. Luuki. Tawi tooke ɗen no ƴawa tun, on tuma o anndaa ka o woni, o piiti o lati latinni. Ñamakala adda, ndure adda, karamokooɓe adda, kala anndaaɗo sera ɗon alaa mo addaaka. Mocca fofa haa ronka. Annda mboddi ndin ƴetti tuutaaɗe jonni o neɗɗo ƴawnuɗo ɗum ka ngayka. Wi si ɓe arii lanndaade ma fii si ɗa waawi ƴettu ɗum ɗo waɗa e ma. Sa waɗi tun iway fes. Alaa ko jawle hunaaka yimɓe adda, oya no mara hedda ton nokku goo haa si tawi ɗum ɗon deƴƴiti o waree. Kono tawi ko yani firti ko saati lanɗo on ŋataama. Hiɗa anndi tagaaɗo ko bunngata ko si mo selli. Wallahi sa sella a heƴay. Ko on tuma anndata Allah ko gooto, a tabintinay. On tuma ko faalteɗaa o ko ndiggo kala ko jogiɗaa jawdi. Ko ɗum wasi jawdi ko cellal woni yeeso jawdi. Kala heɓuɗo cellal anndu hiɗa mari jawdi. On tuma lanɗo yejjiti ko lanɗo yejjiti no mari jawle. Ko faalaa o koyo ko muusata ɗum kon accu. Alaa ko etaaka. Gerda haa ronka. Moccay ɓe mocci haa ronki. Tawi no monta tun on tuma gite ɗen gayni waylagol. Koyngal no ɓuuta tun, no ƴawra tun, no ƴawra tun, tooke ɗen no ƴawa tun. Wi'a lande kadi o neɗɗo arɗo ɗo hawoowo ɓoggi ɓaawo kadi ko yangiiɗo. Ɓe ari ɓe landi mo, ɓe inni, "He, baaba men dey, mboddi ŋatii ɗum ɗo, meɗen faalaa ko moccana mo." O wi, "He, wareteeɗo kon ɗum anndi. Hiɗa anndi ko ɗum ɗo retardi haray ɗo min on itti lan wonkii kin?" Ɓe inni, "Eyyo, kono si tawi no woodi ko annduɗaa, haray mi yiɗi ya wallu men e baaben amen, hara wonkii maɓɓe kin bonaali. Min on mi okkii mo kolce 20. Miñan on ɗo wi okkii mo kolce 20. Miñan on ɗo wi okkii mo kolce 20. Rewɓe lanɗo on ko nayo, mo bee wi okkii mo kolce 20, kolce 20. Lanɗo wi si Allah waɗi mi hettike ɗo min e laamu men eyri ko an woni laamaade." O wi gasi ella alaa. Ka o ƴelno, o ƴetti tuutaaɗe ko mboddi ndin jonni mo kon, o tegi e lanɗo on, waywa gilaasiire, ɓutti yoyi. Ko ɓuutunoo kon fof yoosi. Foppu yoosi. Foppu weltanii mo. Jooni non ahadi ko yo timmine. Ahadi ko yo timmine. Ɓe ƴetti ɗum ɗa fof ɓe hunii mo. Lanɗo wi min kadi ɓaa mi inni o laamoto, ɓaa na mi luttay ka laamu. Ko mo mi duuɓi 80 fayda sutii 70 toowɗe, mi accanii oɗo laamu ngu. Oɗo mi tawi, oɗo no ɓuri lan. Sutanooɗo wareede, taa ko on ɗo wonta sombo sofalan. Oɗo mi accanii mo laamu ngu. On neɗɗo ɗo laami, kañum kadi autorise wi ko o booluɗo ɗum, ko ngaandi on ɗo waɗete si mawɗo on hetto fes. Parce que jooni o laamike. Ɓe nangi kisan booluɗo mo on, anndi on ka ka nder ngayka wonno. Kono ɓaa o boolii mo o laamike jooni, o wi kan kadi ko ngaandi tagaaɗo waawata ñawnde o mawɗo haa o sella ken. Ɓe nangi kisan on fenuɗo waddindiri mo e lanɗo on haa lanɗo wi waray mo, ɓe hirsi on ɗon, ɓe ƴetti ngaandi ndin ɓe mari fii ñawndugol lanɗo mo oɗa sofi on. Haray fii janfa ko ni. Aya janfoto neɗɗo. Arta e hoore ma. O ƴawnii mo ka ngayka. O tawi na ɗum waɗata ko yo boolondir mo e lanɗo on. Awa lanɗo on alhaali aduna ari haa oɗa hettiti laamu ngun. Awa haray ɗum ɗo ko honɗum woni ko firata? Mo bee yo wattu yila e ko woni waɗde kon fii aduna welaa fii. Yewtuɓe ɗum ɓen no anndi ko yewti. Wata janfo goɗɗo muk, wata aybin goɗɗo muk, wata bonnu innde goɗɗo muk, wata huto goɗɗo muk. Waɗataake. A hersoya hersa ka iwata. Wota huto goɗɗo, wota hoyfutu mo. Walla ɓiloɗaa ka a kara hanga ɓiltorta. Walla ta janfo, janfataake. On ɗon ko ɗum woni ko heɓi, ko ɗum addi yo ware. Parce que ko giɗo makko o janfi, ƴewnɗo mo ka ngayka on ko woni ko janfi. E ɓa non Allah ŋoŋa sakko ɗaani, ruuli haa o hettiti. Awa kadi hoɗɗagol goɗɗo waɗataake. Ndaare oɗo ko hawo ɓoggi sakkiti wonde lanɗo. Ndaare aduna on no hey taf ka ɓe alaa hay fus jooɗi laabi. Tawa ben mum alaa, neene mum alaa, tawa jawdi. Allah fertano ɗum laawol laamu. No hey tef. Woni ka leydi ka mi woni ɗo, woni nokku goo, woni nokku goo. So miijitike tun on taway Allah alaa no o waawira. Alanaa tagaaɗo wi'ugol, "Oo ɗoo wonataa ɗum ɗoo, oo ɗoo wonataa ɗum ɗoo." Haray a haalirii majjere. Alaa no Allah waawira. Hawo ɓoggi tuma yehi haa laami. Awa le, so en ndaarii ka aduna ɗoo, no woodi ɓe alaa hay fus, ɓe Allah waɗi président de la République. No heewi tef. Awa no heewi tef kadi hawtayɓe jawle ɓe janfondira. Woni ko mi yewtata ɗoo kon. A yahay ɗoo goɗɗo udditana ma bitiki, janfoɗaa mo. O sooda oto walla o jonne, janfoɗaa mo. O sooda moto o jonna ma, janfoɗaa mo. No way wa ndiyan. Woɓɓe ɓen janfondira ka rewɓe. Goɗɗo hoola ma haa gayna. Donc, détourna ɓeyngu makko. Ɗum fof no heewi tef. Haray ko wattango yila. Tagaaɗo ko yo wattu yila. Ngol taalol ɗoo kadi ko nii ngol yaari. Ko moƴƴi kon fof hiɗen torii yo Allah waɗu hakkunde meɗen kala ko tawata hino boni. Hiɗen torii yo Allah lanɗo pottinan en. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɗen artude ka olofu kadi. Ñu ngi ñëw si version olof bi. Ñu ñëwaat si léeb bi toujours. Dafa am koo xam ne dafa amul moyen. Tan nawet lan lay def? Moom jaas la yore ak benn semmiñ. Day dem si guy yi. Foofu lay jëlee buum. Buum yooyu lan la koy def? Da koy raw. Maanaam def ko ay buum yu bari, da koy jaay. Ñan la koy jaay? Mooy borom njur yi. Parce que bu demee ba nawet, dañuy téye njur yi pour ñu bañ a dem si tool yi di yàq. Moom na yooyu lay defar. Léegi nag guy, lan mooy problème bi? Moom boo xasee ba xolli année bi, balaa muy ñëwaat un an. Moom day ñëw xolli ba pare dem jaay loolu, toogaat un an ñëwaat aussi xolli si guy gi. Léegi un jour mu ñëw rek di xolli, mu dégg lu mel ni yuuxu. Affaire bi daal mu jaaxle lii fan la jógee, mais dafa jékki-jékki rek arrêté lu muy gor. Mu jékki-jékki rek ne ni nopp bi. Dégg na yuuxu bi si biir suuf si lay jógee. Ndekete dafa am benn waay boo xam ne dafa dugg si biir teen bi, mënul génne. Mu xam ne kii si biir teen bi la ne. Mu ñëw ba taxaw tiim teen bi ni déglu, waa ji yuuxu: "Dama bëgg nga jàppale ma, wàllu ma, ma génne, parce que sinon rek dama fiy des si biir pax bi. Fu mu ne nii sonn naa trop." Waa ji ne léegi kon léegi xaar ma. Buum yu muy raw la takk, tegle, tegle, tegle ba mu gudd. Mu wàccee ko si biir teen bi. Mu ne ma téyel fii. Mu ne ko téyel fii. Mu ne waa ji na téye. Téyel ba mu dëgër. Mu takk ko foofu si beneen garab. Mu xëcc, mu xëcc, mu xëcc, mu mel ni kuy root ba waa ji génn si biir teen bi. Mu ne alhamdulillah, fekk yaram bi yépp tooy, tooy xep, sonn si biir teen bi. Mais waa ji def ko ne, am na ñaari mala yi nekk si biir, dama bëgg nga génnee leen. Mu ne, ah, li nga wax doy na waar de. Ñaari mala yi nekk si biir ñu génnee leen? Mu ne, waaw, waaw. Mu ne, yan mala la? Waa ji ne ko, dafa am benn jaan bu fa ne. Dama bëgg nga génnee ko. Mu ne, jaan? Jaan day matte de. Mu ne, waaw, mais man nekk naa fa, def ma dara. 3 jours ñu ngi si biir, mais def ma dara. Waa ji wàccewaat buum bi, jaan bi tey fa yëg. Mu ne, am na lu des. Toujours waa jee ko wax loolu. Waa ji moo ko ne am na lu des. Kii di raw kii bi ne ko léegi, gaynde, yow wóolu nga gaynde bi? Mu ne, ah, man de def ma dara. Li mu fa nekk yëpp def ma dara. Mu wàccewaat buum bi, gaynde bi teye yëg. Ba mu yëgee, jaan bi dafa teye waa ji mar ko, jël odeur bi. Xam nga jaan moom, lu muy gis bëriwul, mais odeur lay jël. Dafa jël odeur bi pour xàmmee waa ji, xam ne kii moo ko sauvé si biir pax bi. Mu denc ko si biir xolam. Gaynde bi tamit dafa am fu mu demoon rey doom buur bi, yore benn jaaro bu ndaw. Léegi jaaro boobu la jël, jox ko nit ki pour xàmmee ko. Xam nga nit ñi dañoo nuroo, pour mun leen ràññee, pour en cas bu dajee ak moom, ku ne dem. Borom buum yi dem ci dëkk bi, kee dem. Mu toogaat un an, ñëwaat toujours di wut buum yu muy dem pour war di ko defar pour di jaay buum yi, pour defar buum yi di ko jaay. Léegi ba mu ñëwee, dafa xolli lu bari, Ba si yàgg rek, gaynde bi ñëw, ne ko, "Xolli nga ba pare?" Mu ne ko, "Waaw." "Da ngay waaj a dem?" Mu ne ko, "Waaw, am naa kii yu bëri, léegi damay dem defar yi buum." Mu ne, "Léegi xaaral, ma wutal la benn kéwél." Mu dugg si biir àll bi, daw jàpp benn kéwél. Mu ne, "Comme que yéen ay nit ngeen, da ngay rendi, rendi." Mu rendi. Mu wutal ko safara. Waa ji taal fa, lakk, lekk ba suur. Gaynde bi ne ko, "Suur nga?" Mu ne ko, "Waaw." Mu ne, "Léegi nag lan laa lay mun a def, yóbbu la si dëkk bi? Parce que sinon rek mala yi dañ lay rey, parce que xamuñu la, man rek maa la xam. Man lu tax ma xàmmee la, parce que am na jaaro bu ma la jox." Léegi nag gaynde bi ne ko, "Léegi xaaral ma yóbbu la si dex bi nga naan." Gaynde bi war ko comme ni ñuy waree fas. Mu dem ba si dex bi, waa ji naan ba suur, parce que moom dafa am kóllëre. Lan la bàyyiwul, lu mu ko dugal si biir kii bi, lu mu ko génnee si biir pax bi, loolu ba léegi gaynde bi def ci kontaan. Mu war ko, yóbbu ko ba ci dëkk bi. Ba mu ko wàccee, mu dugg si gàlle, si kër buur bi. Ba mu duggee si kër buur bi, foofu la fekke waa ji nekkoon si biir teen bi. Léegi waa ji si biir teen bi, ou bien mu fay naar bi xoromam, xam nga lan la def? Daf ko jaay. Dafa dem dee buur bi, "Kii moo rey sa doom ji." Xoolal loolu la. Te waa ji moom la sauvé de si teen bi. Dafa dem buur bi ne, "Kii moo rey sa taaw bi. Man maa la ko wax." Te waa jooju si biir teen bi la naroon des. Yàlla ak waa ji moo tax desul si biir teen bi. Mais xoolal lu mu ko fayee. Daf ko boole ak buur bi. Buur bi ne ko, "Ah, kii la?" Mu ne ko, "Waaw." Mu ne, "Xaaral, kii moom dama koy rey. Kii moom dama koy rey." Mu woot garde yépp ñu taxaw. Léegi dañ koy waaj a faat, dagg bopp bi. Waa ji yore buum bi lan la wax? Mu ne, "Léegi dama bëgg ngeen may ma, ma julli ñaari rakk, ngeen doog ma rey." Buur bi ne, "Amul problème." Ñu jox ko satala, mu dem si ginnaaw jàpp, kabbar, commencé julli. Ba mu taxawee benn rek, jaan bi jël, xam nga, xam na odeur waayam bi, xam na odeur waayam bi. Mu jékki-jékki rek yëg miir bi wàcc. Fekk kii moo ko sauvé si biir teen bi. Mu bàyyi ba waa ji sëlmal, mu ne, "Yow loo fii def?" Jaan bi wax ko loolu. Waa ji ne ko, "Ah, xam nga ñun ñett ñoo nekkoon si biir, yéen ñett yéen a newoon si biir teen bi. Yow jaan, gaynde bi ak sama mbokku nit. Léegi nit kooku ma sauvé si biir teen bi, moo ma jaay booleeg buur bi ne dañ may rey." Jaan bi ne ko, "Looy wax nii?" Mu ne, "Wallahi moom moo ma booleeg buur bi, te man maa ko sauvé si biir pax bi, man maa ko génnee." Jaan bi ne ko, "Loolu mënul ne, xaaral maa ngi ñëw matt buur bi. Su ma mattee buur bi, dafa am lu ma lay jox, yow rek yaa ko mun a faj, sinon day dee." Jaan bi tufli si loxoom, mu téye ko. Bu mu ko téye si loxo bi, dafa jékki-jékki rek dem matt buur bi. Buur bi daanu, tànk bi néew yi, mu commencé di yuuxu, ñépp dajaloo. Ñu woo féticheur, woo bépp moccukat, képp ku ñu xalaat ne mun na tari dara pour affaire yi sedd, woo nañ ko, dara, affaire yi di gën a yokk. Amul lu ñu fexul, garab, amul lu ñu deful si tànk bi, mais affaire di gën a yëg rek. Xam nga lan mooy alal? Wér-gi-yaram. Du ay xaalis yi ñuy tegle nii de, wér-gi-yaram moom mooy alal. Wér-gi-yaram moom mooy alal. Waa ji daanu, buur bi daanu, xamul lu muy def. Fexe nañ tout, amul kenn ku ko mun a sauver. Ñu ne, "Waa, léegi nag nañu xool waa ji nga xamante ne dañ koy waaj a rey, ndax xamul dara, ndax tanewu ci, parce que boo jaaxlee fu ne ngay dem." Ñu dem wàkk ko, mu ne, "Ah, koo xam ne dañ koy waaj a rey, lan la xam si lii?" Gars yi ne ko, "Bu nekkee am na lu la Yàlla dënk tuuti si côté bii, mais nga jàppaliñ ci." Mu ne leen, "Xaaral ma essayer." Doomu waa ji ne ko, "Man dinaa la jox 20 nag." Beneen rakkam bi ne, "Naa la jox 20 nag." Ñeenti jabaram, ku nekk naa la jox 20 nag, 20 nag. Buur bi si boppam ne, "Man instant yi nii magal naa, léegi ma am 80 ans. Man maa musa ne fii buur. Su nekkee sauvé nga ma si lii, yow yaay nekkaat buur. Loolu man maa la ko dig. Te dige bor la, dañ ko war a def." Waa ji ne ko, "Xaaral." Mu jël tufli li ko jaan bi jox, mu teg si bën bën yi ne fu jaan bi mat, affaire yi sedd guy mel ni glace. Gars yi ne, "Ah, waa ji ñu doon rey faj na buur bi, faj na buur bi, faj na buur bi." Léegi nag, dige bor la. Boo ko deful wor la, da nga ko war a appliquer. Buur bi ne ko, "Man moom magal laa. À partir de 11 heures nii, kii mooy président de la république, kii mooy buur bi. Nekkatuma buur. Man moom magal naa. Te respecté leen kii. Léegi nag kooku léegi comme que toog na si kii bi, moom mooy nekkaat buur bi, mu autorisé ne léegi yuur nit rek moo tax kee di faju, buur bi. Sinon rek affaire bi day dikkaat. Ñu ne ko léegi yuur nit léegi fan lañ koy amee? Moom tam mu joxoñ waa ji ko boole. Mu ne waa ji ne fii, moom la ñuy dagg bopp bi. Ñu teral waa ji, dagg bopp bi, jël yuur bi denc ko pour di faj beneen buur, ancien buur bi. Lu waay def sa bopp. Nit bu la defaree lu baax, boo ko mënul def lu baax, bu ko fexeel. Te lan moo gën sax nga defal ko lu baax, parce que daf la defal lu baax. Nit bu la lebalee lu mel noonu, da nga koy fay lu mel noonu, mais bu mu la lebal lu baax, nga fay ko lu bon. Parce que bu duwoo waa ji si biir teen bi lay des. Léegi ba mu génnee si teen bi, dafa dem di ko wor. Moo tax soo xoolee, wor bi si nit ñi la ëppee. Soo yaree xaj, da lay topp, foo mënta dem da lay topp. Nag, même chose. Béy, même chose. Xar, même chose. Mais nit ñi ñooy worante. Kii ngay denc alal mu wor la. Kii moo lay amal bañ la fay. Kii moo lay daw ndax alal. Kii moo lay daw ndax jigéen. Façon bu ne ñun nit ñi ñoo ko am. Si doomu aadama yi la problème bi nekkee. Mais nag nit dafa war a xalaat, xam ne man duma mala, nit laa, nga def yëfu nit. Mais intérêt rek. Ñun dañu yaakaar ne fii la ñuy des. Am na ñu bari ñoo xam ne boo leen tegalee million, pour ñoom fii la ñuy des si àdduna bi. Fekke amul kenn ku fi dund 100 ans. Aka buñ doon wax tàggee ñaata nit la, ay 15 ans ngay dégg, 18 ans, 20 ans, 30 ans. C'est rare nga dégg 50 ans ku gaañ, ay moyen de loolu rek. Léegi nit ñi di xëccoo alal, di liggéeyante, di dugg façon lu ne. Jërëjëf, léeb bi aussi nii la demee. Lépp loo xam ne lu baax la, yàlla nañ ci Yàlla teg si lu baax. Lépp loo xam ne lu bon la, yàlla nañ ci Yàlla génnee si lu bon. Mu jubante ñu, mu teg ñu si laawal, si yoon siraatal mustaqima. Yoon boo xam ne yoon bu jub la, yàlla nañ fa Yàlla teg. Jërëjëf. Merci.